Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Daartol Jaawɓe, nde musidɗo men Amadou Diallo winndi. Jooni eɗen kaala ɗo gure Jaawɓe. Eɗen puɗɗoroo ɗo Dunnga Jaawɓe. Ko wooto e gure Jaawɓe ɓooyngo. Sabu wiyaama ko kanngo adii gure Jaawɓe keewɗe hoɗde. Wiyaama nde ɓe peri e fergooji maɓɓe Sakket, ɓe ngadii jooɗaade ko Dunnga Jaawɓe fodde duuɓi keewɗi. Caggal mum ɓe payi Oolol Jaawɓe. Won wiyɓe alaa, ko suudu Kujaaɓe ndu tan feri Dunnga, sincoyi Oolol. Ko Alla noon woni ganndo. Caggal ɗum, Siwalɓe e Idinaaɓe e wuro Alfaanaaɓe e wuro Arɗankooɓe e Jaawanɓe peri Dunnga, sincoyi gure mumen gonɗe jeeri ɗe. Dunnga Jaawɓe natti woodde, wonti winnde. Maabuɓe Jaawɓe ɓe koddoyi e Idinaaɓe ɓe. Wuro Arɗankooɓe ɓe koddoyi ko e Siwalɓe. Holko addi Dunnga Ciile? Dunnga Ciile o, holko addi ɗum? Ko wuro Arɗankooɓe ɓe ko waañooɓe tew. Ina heewi ko ɓe bewɓe. Ɓe ñaamata tek-teki e koye kam e kolce. Ɓe mbeddoo, ciile ngara ina ñaama, ɓe ina mbeeya. Ɗum watti wiyeede Dunnga ɗo ciile ɗe keewi ɗo. Ko Alla noon woni ganndo. Caggal mum, Jaawanɓe ɓe ɓolɓe keddii ɗoon haa juuti, kamɓe ne ɓe peri. Waɗi heen faaɓe funnaange to wiyetee Seeno Paalel, ɓe payi Kanel, ɓe payi Lewe Ngay, nana hakkunde maaje. Kadi Dunnga Jaawɓe wonti winnde. Haa juuti, Jaawɓe ɓe mbatti so waalo joltaama, ɓe ndabba ɗoon, sabu ɗoon ina towri, kadi waɗaani waalo. Alla waɗi biyeteeɗo Ceerno Alfa Amadou Sow sincoyi wuro ina wiyee Samba Gullo. O woni toon duuɓi jeenayi. Ɗum wonnoo ko hitaande 1958, hitaande 1959, 1958, 1959. Alla addi e hakkille makko yo ruttu Dunnga, o hoɗa, o wurtina wuro ngo, o ñiiɓa ɗoon haa bada. Alla e hoddirooji mum wari kanko e galle makko. O hoɗi, o duwi yo Alla ñiiɓnu wuro ngo. Alla jaabi. O hoɗi ɗoon duuɓi tati, ko kanko tan gooto. Kanko tan gooto e Alla. Caggal ɗum, Alla addi ɗoon jaawanɗo gooto e galle mum, ina wiyee Bayal Sam, ɓe koddi ɗoon. Caggal ɗum, biyeteeɗo Calke, kañum ne ari tawti ɓe. Haa ɓooyi, biyeteeɗo Maham Kumba, kañum ne ari tawti ɓe. Caggal ɗum, baaɗiiko biyeteeɗo Lew ari tawti mo. Tan Alla addi banndiiko en Jaawɓe e Maabuɓe Jaawɓe e Tooroɓɓe e Fanaynaaɓe ɓe e subalɓe maɓɓe fof ngari koɗi ɗoon. Ɓe koddi ɗoon e makko, Alla ɓamti wuro ngo hoɗi. Ɓe koddi koddigal moƴƴal. Alla waɗi kanko Alfa Amadou o, ko kanko woni almaami wuro ngo. O itti teddungal e jokkondiral laamu e kala ko faati e aduna, o totti biyeteeɗo Suleymaani lollirɗo Dembayel, Dembayel Jaawanɗo. Ko e ɗaam nguurndam ɓe nguurdunoo. Wuro Dunnga Jaawɓe ngo noon, annduɓe mawɓe ngari heen, mbaɗi heen duwaaw, ko wayno Ceerno Ibrahima Njabel Sih to Hayre Law, Ceerno Mammadi Guuri to Madina Njaajɓe. E Ceerno Ibrahima Yero to Dumga Law, e Ceerno Hamdu Rabbi Njaaj to Madina, e woɗɓe heewɓe. Dumga Jaawɓe no wayi ɓooyde ni fof, ko amo laamu Senegaal heɓtinaani wuro ngo taw. Hannde o, joom wuro Dunnga Jaawɓe wiyetee ko Jallo Jibi Haaruna Sala. Hokki en ngoo ɗoo humpito ko Aliou Alpha Amadou Younous Siré Samba, Samba Siré Oumar Boubou to Siwalɓe. Ko Allah noon woni ganndo. Luggere Pooli Boɗeeji ko wuro Jaawɓe mawngo, ɓooyngo. Haa hannde ko e gure rewo kaaleten seeɗa. Ngoo wuro Jaawɓe wiyeteengo Luggere Pooli Boɗeeji, taweteengo hakkunde Saŋe e Ɓokki Hamme e Goojowel e Ñaaruwal Jaawɓe. Ngoo ɗoo wuro Luggere Pooli Boɗeeji, ko ngo siñcaa e hannde ko duuɓi 198. Adii hoɗde ɗoon jooɗii, haɓaa haa dañi fodde, dañi leydi, ko biyeteeɗo Ceerno Hammadi Idi Deh, Maamun Bookar Debbo Galo, hoɗɓe Duunde. Hannde o ko e Senegaal e falnde Kanel, e Alhajji Siley Hammadi Jallo e Yero Belel Jallo en. Ko ɓe ngonnoo jaambareeɓe Luggere. Ɓe kaɓaama golwole tati haa ɓe poola safalɓe, haa wolde maɓɓe tataɓere he, ko heen ɓe keddi. Sabu ndeen wolde, Allah e mum bonde e heewde dille, gure keewɗe ngariino faabaade Jaawɓe Luggere. Ina jeyaa heen jaambaaro Sarankulle, ina jeyaa Wompu, ina wiyee Mammadu Demmba Jara Muuna Sumaare. Ko jaambaaro sanne. Ko kamɓe laamotonoo Wompu e Weerma. O walli Jaawɓe haɓeede haa ɓe pooli safalɓe ɓe. Kono tan e ndeen wolde ko heen heddii kanko e Ceerno Hammadi Idi Deh, e Sileymaani Hammadi Jallo, e Yero Belal Jallo, ko heen ɓe keddii. E ɓen ubbaa ɗoon e dow haayre Luggere. Holko addi innde Luggere Pooli Boɗeeji? Ko weendu Luggere wonnoo, ko e nduun weendu ɓe njarnatnoo, ɓe mbatti sowde, ɓe mbiya njehen to Luggere Poolon Mboɗo won kon, haa wonti Luggere Pooli Boɗeeji. Safalɓe ɓe kañum en mbiyata wuro ngo ko Maagi Leyla, firti e saforoore ko ma jam ara waala haa jam. Ko Allah woni ganndo. Eɓe njogii kolaaɗe e beeli mawɗi, eɓe njogii kolongal biyeteengal Maama, eɓe njogii ciifi Jaawɓe, eɓe njogii korkaƴel, eɓe njogii pale ina mbiyee Demmba Lommbere, eɓe njogii weendu ina wiyee Mbumusu, kono e goonga o ko Buubu Muusa. Eɓe njogii weendu Pollalde, eɓe njogii weendu ina wiyee Eli Waasa. Addunoo ngol konngol ko nde ɗoon feccetee nde waɗi caɗeele seeɗa, kala taƴanaaɗo fof yawa. E ngol adiiɓe ɓe kaaldi mbiyi janngo eɗen taƴoya kala mo Eli wasii heen, ko nii innde nde arti. Eɓe njogii weendu Bune Bune. Ko ɗoon ɓe mbuunatnoo baali maɓɓe. Ko Allah noon woni ganndo. Adii ardaade Luggere ko Alhajji Siley Hammadi. Rewi heen ko Samba Goral. Rewi heen ko Dura. Rewi heen ko Samba Oolol. Won woɓɓe ɓeen kaalaani inɗe mumen. Rewi heen Belal, jooɗii duuɓi 45, haa hitaande 1968, 1968. Seydu Belal lomtii haa 1986. Oon maayi 1992, lomtii mo biyeteeɗo Mamadou Faty. 1998, biyeteeɗo Hammadi Abdoulaye Dia lomtii. Ooɗoo sahaa Luggere koko diwɗi. Adii wonde almaami Luggere ko biyeteeɗo Ceerno Ousmane, nde oon maayi, lomtii ko ɓiyiiko ina wiyee Ceerno Alpha Gañaaɗo. Nde oon maayi, lomtii ko ɓiyiiko ina wiyee Ceerno Jibi Alpha Gañaaɗo. Omo lomtindiri e ɓiy gorgol makko ina wiyee Ceerno Hamidou Dadi Ba. Goojowel sinci ɗum ko Samba Oolol. On Samba Oolol jibini Hammadi Calle e Samba Calle e Demba Calle e Yero Calle. Jooni o lomtii ko biyeteeɗo Mammadu Demba Calle e Samba Demba Calle. Ɓee ko ɓiɓɓe Demba Calle, ko ɓe ngoni Goojowel. Rokki en ngoo ɗoo humpiti ko biyeteeɗo Aamadu Yero Belel Jallo to Luggere Pooli Boɗeeji. Ko Alla noon woni ganndu ganndinoowo. Loobaali ko wooto e gure jaawɓe tawateengo e Daande Maayo Senegaal. Adii hoɗde e wuro Loobaali ngo ko Babaranke. O yiɗaa hoɗdude hay gooto. Kala koɗɗo sara makko, so wonii balɗe ɗiɗi, tati tan, o yahat to joomum, o wiya yo joomum eggu. So joomum ina juuti balɗe tan, eggat. So joomum jaɓaani eggude, omo jogii hodoore. So tawii o weddiima hodoore nde dow, so nde artii e leydi tan, joomum maayat. Haa Alla addi ɗoon mawɗo jaawɓe biyeteeɗo Samba Jeget, ko joom jawdi, o ari o hoɗi sara makko ɗoon. Haa woni balɗe tati o ɓennaani. Babaranke o yehi toon, wii mo yo eggu. O wii o eggaani, ɗoon ko ladde Alla. Tan Babaranke o yaltini hodoore mum, weddi dow. Kanko Samba Jeges ko mawɗo jaawɓe, omo joginoo sasa. O wakkiti sasa ka, o itti toon no falla, o mocci piɓol, piɓi tati. O weddi ngol dow, ngol abbi hodoore nde dow. Ngol fiili toon hodoore nde, ngol tellini hodoore nde, tacciti e leydi. Kanko Babaranke o, o yani ɗoon, o maayi. Jaawɓe koɗi Loobaali. Wiyaama noon, ɓe peri ko Poolel Jaawɓe. Wiyaama nde ɓe peri Poolel Jaawɓe, ɓe payi Fusu Debe, ɓe payi Tigini, ɓe payi Madoŋa, kamɓe fof noon ko ɓe jaawɓe dalli. Ɓe nganndi ko ndiyam. Haa hannde mo ɓe kaɗi ndiyam fof tellotaako. Biyeteeɗo Kasum Jah laamiima Loobaali. Biyeteeɗo Bookara Hammadi laamiima Loobaali. Biyeteeɗo Hammadi Duunde laamiima Loobaali. Biyeteeɗo Paati Hammadi laamiima Loobaali. Biyeteeɗo Seydu Hammadi lomtii jooni. Seek Muusaa Kamara wi, jaawɓe dalli ɓe fof peri ko caanngol ina wiyee Dallol, ko e nder rewo. Ɓe peri toon ko adii Koli Keŋella Bah ina ara e Fuuta. Ɓe carii e palol Daande Maayo he no feewi. Ko ɗum nii woni sabaabu jaawɓe Jallo ɓuri heewde ko e palol Daande Maayo he. Allah hokki ɓe jaambareeɓe heewɓe, kono e nder ɓeen jaambareeɓe, ma en kaal heen biyeteeɗo Siree Daawda e ko ummii e mum. Holi o jaambaaro biyeteeɗo Siree Daawda? Ko galo, ko ganndo, ko moƴƴo. Kanko Siree Daawda, o yontidaa ko e biyeteeɗo Kuwoydu Siree Wan. Allah waɗi sahaa gooto eɓe mbaañoya, haa Allah addi ɓe e nokku gooto e maayo he, ɓe njii ngabu. Tan Siree Daawda felli ngabu ngu. Ngabu ina muta, ina suppito haa maayi. Kuwoydi Siree heɓɓitii wi, o wi, "Siree, aan kam aɗa anndi ko ngabu ngu haalata ko?" Siree ina anndi, kono wi, alaa, o anndaa. Kuwoydi wi, ngabu ngu wi, ɗo ma wuro mawngo hoɗɗo. Laamu maggu hirnaange, ngalu maggu funnaange. Allah waɗi duuɓi seeɗa tan pawi heen, sañi Loobaali hoɗi. Siree Daawda jibini Hamma Siree e Aamadu Siree e Sammba Siree e Saada Siree e Dramani Siree e Haaruna Siree, Abdul Siree e Faama Siree, Dagga Siree. Ɓee ko ɓiɓɓe Siree Daawda. Sammba Siree ko gannduɗo ndiyam no feewi, baawɗo cefol. Ko ɗum ni rewi, hay gooto meeɗaani yiide omo haaktoo walla omo tuuta. Kanko tuutaare makko memataa leydi. Allah e makko nuunɗude e ganndal, o haɓaama golwole ndiyam keewɗe, ina jeyaa heen wolde caanngol Borkolli, ñande cokte Balñikke. O waɗdi e debbo jaawo ganndo, ganndo ndiyam, ina wiyee Cakka. Ko kanko fooli. Samba Siré ko gorko ganndo mo kala tooñnoɗo mo, o holli ɗum laawol. Kanko Samba Siré jibini Dembayel Dia, Dumbayel Dia. Mawɓe jaawɓe hannde o, mawɗo jaawɓe hannde o ko kanko Dumbayel Dia. Ko ganndo ndiyam e waaño fof, ko cuusɗo reedu, peewɗo junngo, malaaɗo woni. Kanko baaba Dumbayel o, o wiyi o warii fodde 12 rawaandu ladde e ñiiwa, ñoodi, gabi e barooɗe goɗɗe. Kanko Dumbayel o, o wiyi ndiyam ina heewi seyɗaneeji. O wiyi ngabu ko seyɗaane, liwoogu ko seyɗaane, makurje ko seyɗaane, koyɗinoowel ko seyɗaane, diibaan ko seyɗaane, seeta fasalde ko seyɗaane. Hokki en ngo humpito ko baaba Duumayel Jah to Loobaali. Ko Allah noon woni ganndo. Joolol Jaawɓe ko wooto e gure Jaawɓe, honngo gila hedde 1520. Sabu kamɓe Jaawɓe Joolol, ko kamɓe ngoni Koɓillo, ngoni Kiiriiri Jaawɓe, ngoni Fasu Debe to Mali. Jaawɓe Joolol ɓe, eɓe carii no feewi e jookli winndere he. Adii hoɗde e wuro he ko biyeteeɗo Moodi Kunta e Moodi Hammaat. Nde Jaawɓe ngari haa Yaalalɓe, ko ɗoon mawɓe Jaawɓe ɓe coyni nokku o, ɓe mbii ɗi jooli kaaƴaade, so tawii en koɗii ɗoon, ko wuro Malaango woni, Malaango Jowdu woni ɗoon. Ko ɗum addani ɓe hoɗde Joolol. Allah waɗi baañoowo gooto ina umminoo diiwaan Hebbiya, ina e saraaji maɓɓe ɗo. Allah waɗi Jaawɓe ɓe njehi toon, ɓe naamnondiri e makko. Kamɓe Jaawɓe ɓe, ɓe kaaldi e makko, ɓe paamondiri, eɓe kodda to gootel. Allah waɗi o resi e maɓɓe. Ko ni Joolol adori. Allah waɗi ɓe koddi. Koreeji maɓɓe ngari ngondi e maɓɓe. Adii wonde Jonnguru ko biyeteeɗo Moodi Kunta, rewi heen ko biyeteeɗo Yero Moodi Kunta, rewi heen ko Bookar Moodi Kunta, rewi heen ko Muttaar Moodi Kunta, rewi heen ko Hammadin Umar, rewi heen ko Maalik Hammadi, rewi heen ko Mammadu Bookar, rewi heen ko Aali Balle, rewi heen ko Usmaan Hammadi, rewi heen ko Seydi Hamidin, rewi heen ko Demmba Aali Balle, rewi heen ko Demmba Kaale, rewi heen ko Kunta Aali Balle, rewi heen ko Hammadi Aamadu, rewi heen ko Umar Hammadi. Oon woni Jonnguru Joolol Jaawɓe hannde. Jeyi Joolol, gese, beeli lugge, calli lugge e kolaaɗe. Doorumaaru Seega, Sira Kumba, Kaaƴel Annabiijo, Deefu Mbooji, Beelel Pucci, Weendu Sarifu, Weendu Bookar, Luggere Elimaan, Luggere Waande, Weendu Maalik Faal, Weendu Buuba, Beelel Gonno, Beelel Caɓurli, Luggere Murtooki, Beelel Doriiji, Caangel Doriiji, nguurden ko Caangel Dañcaaɗi, ko Caangol e Ɓulli woni ɗoon. Bonni Golle ko Caangol, Ballo Kela ko Caangol woni ɗoon. Nadde Boɓoral, Tulde Baddi, Nadde Ɗooki, Ɓinngel Sanaraaɓe, ɗum ngoni ko jeeri. Waalo ko Weendu Sule Maham, Beelel Bune Bune, Bune Bune, Beelel Jaaƴe, Beelel Faanda, Beelel Bolumɓe, Weendu Jaggal, Weendu Gorel, Weendu Foode, Weendu Ñindikooje, Weendu Boñji, Ngollo Bak, Weendu Lewel Jamma, Weendu Sira Aali, Weendu Borti, Ndube Jaarɗe, Ngubbu Tufnde Yaañde, Ɓoodo, Ɓoodo Yooli Ngelooba, Moonde Tew, Luggere Beelel Jidda, Luggere Makkaaji, Baabungol, Luggere Caabsaaɓe, Mbargu Sadda, Tufnde Yaañde, Tufnde Baali, Luggere Kone, Caangol Boñji, Lewe Dow, Lobbudu Weendu, Gorel Baarol Samba Faal, Lewe Les, Guunol Ɓoyngol, Sammuldu, Sammaldu, Kolongal Boñji, Giyel Gooti Makka, Seydi Buurno, Koole Njalla, Gadda Jombi, Busu Mbaggu, Yol Paɗe, Leli Duuɗe Boñji, Ballel. Ɗum ɗo fof ko jeyi Joolol Jaawɓe jeyaa. Ɗum ɗo fof ko jeyi Joolol Jaawɓe jeyaa. Ɗum ina holla en Joolol koko ɓooyi, kadi ina yaaja no feewi. Ko Allah noon woni ganndo. To bannge almamaagal, almotoo ko Sowanaaɓe suudu Buubu. Heewɓe ngalmiima Joolol, kono hay so seeɗa tan kaalen inɗe maɓɓe. Biyeteeɗo Mammadu Ceerno Mawɗo almiima e Umar Dikko haa heɓi Ceerno Mammadu Ceerno, ko kanko woni almaami wuro Joolol ngo hannde o. Hokki en ngoo ɗoo humpito ko Ceerno Amadou Ka to Joolol Jaawɓe. Ko Allah noon woni ganndo. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, njokken e gure Jaawɓe, ko wayno Beelel Uurngel, Jambo e Oolol Jaawɓe, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.